mi wino on Ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo Ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggue rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko Ceerno Alpha Badji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni Ceerno Alpha Badji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiniri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni Ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 Ceerno Alpha Badji machallah. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kepala. Apa nih? Ini kalau dah jual dah secu dari yang itu tuh. Boleh? Tidak ada. Boleh kamu suami hawan tak? Lalu de koko bitti ɗum gorko jawan bitte no tengel Allah yurmi ya foko janɗo duus non taɓi tawi maayi on ɗo toɓo gon heewi mabbe duusi ɗum kam no hawni ni maayde kay bonde on noon ko coɓ on jiɗa ko bon Allô? C'est qui? Ah, ok. Enveloppe beau chouplunda. À la problème. Voilà, on va donner un petit joint. En fait, c'est blondine, man. Ça va? Arsedi? Ça va bien. Alhamdulillah. Bon, odo hemasan, da ko tim joni ber soyna en same sag maw. Min. Si, an kala ko gonga de. Te dum ko kalis kewdo woni hen? Oui, si. Ana jarama de. Merci dere. Non. Ça va? Ça va bien. Do jeeda? Do jeyami? Ah bon? Waddando. Ah. Wada ka koddidam min yew ay odo. Gal go nan tagal. Ton kodim quoi. Tagal me ay gal. Waddando. Dama galon o ga bangi. Ok, ambiyata do? Min. Badu mbite. Badu, halpular badu. Adan minan non
caggal maayi to min koɗi caggal subalɓe ɗum waɗi min han ayi illa men ɗe wona ille fulɓe han feewi quoi hay nde min mbayni ay ɓawlude min nannani fulɓe quoi kono komin vrai fulɓe min de ngarnomi ka kalden haala joom ndax kaw hajjen min joom kam haawi de joom dal ni no wano am idan natti noon waade am ni hen jam kam mi horin ɗuma daña mum te joom a yini min mbaɗno mino mum wayni hen hay jam tan ko ɓuuri ko famɗo mi wawa daña joom mi ɗaɓɓati jam dow fa lees nak min kam huurim tan dañ jam e joom te rewɓe mum ɓe gonɓe ɗo ina wawi tawa kamen koɓe dañata ko min kam mi dañata ɗum sah est ce que wona ko Hamid arata ko e mataw ko kir ka wajjel kon haala mi wiyaɗama yo accu ko tuutaka leydi comme namni ala min kam mi haɓa ko mi duktaka komi namni pour leldata koye Hamid taw ɗum muusi ɗum he won witamde noon de won leldume Hamido an ka wajjel ñande garɗa suudam ko kalan mami wimo ko on laya kono haala waɗa rupta hen tutka leydi namnan tan ala namnogol de kan layɗo ka kalɗo mbiɗa est ce que wona kam mbaldata ko e Hamidou minima ko mbalɗa Hamidou an so Hamidou ari nde suudam ƴeewoy kam tan mbiya ko mbalɗa Hamidou jaafaɗam min kam debbo boɗejo mbaɗama min gonda nder suudu ha wen 3 heures mi jooɗaki e wuddu mum man tawata wadde mi tawa jomum ñaw jimam de tan pula ko ɓuurayam tan non machallah merci en tout cas ko min foti waddema remercier ni ngati ko mbaɗɗa ɗo ko ko hunde mo yeɓani oɗo adduna yimɓe goni kocca kalis ni gartaɗa kokka jumum franchement merci beaucoup madame comment non comme célibataire ok an noon ala gorko mais a meeɗi recette quand même non meeɗa recette amata yaltata wadde i waddama wiide noon non mbiɗa andi saɗa yalta noon tawanma a dañi gorko walla an on mbiɗa gorko taw no yonti fo weeɓa ko noon an noon est ce que aɗa yiɗi gorko en tout cas somi heeɓi jantal man mbaɗno mani ñakkata de taw ko gongenke c'est important bon te marié taw mi jogui debbo nenam tan hat kam wiidema har mbiɗa jeeɗiɗi par ce que ala goppimi galle so wona nenam tan ɗum kay wadden sa tombe bien gorko mbaɗo no mbaɗani ha joni dañani debbo c'est bien ala aɗa ƴeewi hoorema a waɗi daro tan jiiɗa hoorema jikkuji wona guuti ay ko woni ko Hamidou alama an kam debbo wirtatakama kaddiɗo wuɗere wirtatakama Allah takurno debbo ko Allah takuri ka fajjir an kam a fijaade jalade no mbaɗam haɗa andi kam min kay so wano waɗa hooram arriére tan hay pour mi joom mi yiyani ndewta daɗa an huley ka mankira huley kala ko debbo mo dañi huley hom ɗum dañi huley hon ko luu ɗum ko luu kadi haɗa andi komi cappilɗo a neɗɗo sappel kadi fuɗɗima mawɗo hay somi dañi han poɗɗo wallahi nden ganda kaw ma woni kiri a ala tan pour que debbo tan seeri ma mo ganduɗa tan haɗa men wawi wadde ay sa wanna ɗum mami ma waɗan ko ganduɗa joom sukkar ma ni rawal sukkirta joom hen faami te ɗeɗo deweji kottitto galle kamɓe fof ɓe jalta gona chef galle ƴewna ande haɗa faami tan anni inde mbiɗa jara sa a siwa parde min kam andi jam jiɗmi hakkundema joom wallahi te tawi tan mami dañ jam nak mbimi de hakkundema joom kala ko cuhol a yowon jam moƴƴi an fat min e koyɗol woni walla e gongre gongude min est ce que wonani hoyɗu muccam ƴeew muccu est ce que wonani hoyɗu rutti kadi ka gorko jalliɗo ça c'est un bon point quand même j'aime bien mais merci min Binta mbiyetemi Binta reje toujours Badou Badou ok Badou Halpulaar jallima dal ok numéro o rek après jokkodiren ɗum e téléphone wona non wala problème neɗɗo mo moƴƴude ma fof moƴƴa e mum c'est ça Binta merci Binta ok merci mais
est ce que mi wa jangal ƴewdam ɓeyden yewtude ɓeyda andudemi ɓeydo wowdem non t'inquiète pas après min jokkonde téléphone inchallah mi wat préparé demain il faut mi artode a jarama noon merci mi wat hakkille sago noon par ce que ɗo saha hen waɗ wuyma ala problème walla mi ar mi perduma pourquoi pas non merci à la prochaine ok ciao merci beaucoup merci beaucoup Allah min kam mbiɗa sikki mi hoyɗani de e gonga woni ma o faɗi biba faɗi jeey faɗi salmata kolkol dawol wiɗa hannde min ki hannde jomi ala kalis kam dañi debbo o to wawi wonde fof mam tawam toon o mala nde hinere mata neɗɗo walda hen tan fino tan en wiya hajuji waɗta dépasse mami haala noon jiɗi gotel noon jiɗnomi haala ayi sa yi joom yawima noon koye ma par ce que an machallah rotere nde ko jaam inde ɗi kam no so huccite neɗɗo tan kam ko yawmol kiyam tan miijoto i saabu ni ɗum mbayi dara faami jaafoɗa noon ko esa ɗum haydara no en jewtata tan kono ka huywere noon ɓinde haram par ce que oto yejjit rewɓe fof joom yaha toon tori dewgal huma rokka sala kam minen gaddoyi mbaɗi yangi kirsi gayi ñande hen mi dokkirmi ha huule jagge am jaari noon joom yeyi toon kawmum jaari rokki ɗum jaari komi toon dewgal joom mi haalanma de nden haɗa murti ala joom waɗani toon haalis hori ɗum muñ ano no weltori ni itti ɗum Dakar addi ɗum Ndar ka hojjel non muñum yetti joni mi kono an kam ka huyede saabu an kam an addi hoore ma hay goto addani il faut kolla noon ka debbo mais hollani ka debbo an worɓe nan naata suudu ma an ka an addi hoore ma e wolisel ma ha miɗi regginma ha adduma joni an hon mbaɗɗa ha mbaɗɗa respect ɗum namne ma ayan ɗi daneji ma jafti mi andi nde garmi nde ɗo jooɗi mi andini ko haala kalanta kam haɗa kam haala salamata ko kumanaɗo ko baɗanaɗe mbatta hay dara ko wondi kam hen hay nokku ko wondi kam hen eyyi an ko cohli mi yannanɗomo noppi ma hen accu ni no mbaɗa ha hettom nder amen tan gonɗa jaksodira ka jaksodirɗa ko nder amen minen tata ko nder amen tan gonɗa jaksodir sa naati hannde ndu suudu jaltan ndu suudu natan ndu suudu jangga min mi wonani ɗen anin paɗɗirɗaɓe rew tan belde korɗaɓe walla tottata ɗum ha fewi haala ko a yatti ko ɓooyi ɓe joɗɗa kam haala salamata e jaari nden jakkuɗa haala ko ay noon mbinma haalade gueɗen gotel gandagi ay ko moyi ko jaari moyatama
kam to paɗa sama ana wawa ci soɓe yalde galle to namno kon payi accat mbeɗa yalde galle namno kon payi walla nudem téléphone wi kam to gonɗa a ceyanim de mate to jata ko wona jam to paɗa tan ceka non min ɗum tan geñimi debam namto kam to jaada walla to gonɗa min yiɗa ɗum quoi yiɗa ɗum te ɗum an tan waɗa kam ɗum kamɓe mbatta kam ɗum quoi bref kan ɓenni haɗema yaltude kam woppu ɗo coggu sabunde wawa wuppandem tekke ma ɗe te an sax ɗi ɓaleji tan potata ɓordade par ce que sa ɓornima ɗo comci daneji walla couleur goɗɗo sa yi bonɗo maneji o ɗakkinma ga rouge aji lèvre aji poudre uji anda hono mbayatani ça va ɗum ça te va très bien par ce que kanko ɓaɗi kam noon so woni e sere makka won ɓoskoye faami won yewta won fawima hoore makko mbeɗa fawam hooram kanko woni e dewgal vrai ngal kono an ɗo fof guerre ina fof gen dugdu mbeɗen yaha mbeɗen ar jaadi jontama noon haja mala mo jontada ko mbimi ya ko do coggu sabunde walla dum nanta dum no ala do habar tan ala do wala min gupanta angel tutani sabunde bu wala min gupanta wal tek manen hanan e man jeune rêve ou quoi am jongo ni tan gobbirteda hay coggu sabunde tan wawa tuttude am walla bok min horam gandu hay coggu sabunde wawa ni hen sa wiyama ni tan tuja ndudo hojjudu mbaa tan no mbor jandina do salma ay min ngol do liggéey ngoni mi yiliyaade wotam jottaade quoi min dem ngal ma tan kulim salmat acci soɓeɗe yalta tan ƴetta ɗemgal ma tan ndewna ɗum e am weejak kala pour mi dañde boolam ronko dañci acci coow intéressant mbiɗa jiletoɗa liggéey hay waynade bo furan ɗum haalande par ce que mi haalnimam ɗum bonat ay ɗo noon ko joni dañɗa fulla kadi wona ha heewde seeɗa puɗɗa seeɗa ay yaltudema yiloyade liggey ɗum ko hunde moƴƴere ɓuri to joɗɗa ɗo tan aɗa hojjini tan hande ko suudu biba ɓawa janggo suudu jaari kadi haamidu no rewe ma tan no hanɗin ma ko ni watte gorko ma jogo fulla e fayde jaaha jiɗɗa liggey daña liggey daña ko jogoriɗa rewɓe ma nafa yumma e bamma kono wona ƴettude foof ma tan pawa ɗum e bamma kawam tamtima yi wat feere mbaɗa no worɓe mbatta ni ya yilo e liggey ko ni tu as bien dit min peejam jogi kam de peejam de gadduma ɗo gadduɗo jaari gadduɗo biba te kañum kadi jogoɗo adduroɓe ɗum kam sa ala mbaɗa ɗum hakkille ma min noon allah ko giɗim tan gañƴa kam ko fof andan andi allah en jogui am korse ayi somi yaltimi liggeyim tan andu wonno ha jiɗimi safra te mi yiɗa ñaagui ara e goto yam liggo sum dañim safra haajam artum jooɗo tranquille allah ko waɗe am barke noon a faami ana coggu sabunde a wawa tottirde mbiyama peede soɓaten tottuma wonde ala ko joguiɗa an tottirta coggu sabunde an tottirani dépense an ala ko mbaɗɗa a yoɓani facture wona ndiyam wona courant ala ko mbaɗɗa hay dar fof ko bamma jogui ala ko ndewɗa so wona pina subaka ñantoɗa jalta aɗa waɗa aɗa funta sukaɓe rewɓe an ka baɗɗo fo abiyama ornotoɗa o saɗa yalta heko woni koye ma c'est diamétralement opposé wona gotum woppu no mbaɗa ni change u hande kam ko dawruɗa ko wallahi mbiɗa welti hen ko mbawmi sekandema ko e ko kaɓeten fof ko dawruɗa ko kam allah seedi ɓernam nene ɓuuɓe ya sa yi jiiluɗa liggey daña liggey mbasa rewande kam hamidou on kam ko huywere ko ɓoccode bonni aduna ma o ala to ummi o ala to fayi omo dari ɗo tan omo sorsorta e nder galle nder cuuɗi ya yilo e liggey kam ko jurguɗem quoi ka cukalel min babam jogakimi de min jogi hooram peejam jogi kam a nanani de peej ɗe ɗonet kañumen gadduma ɗo gadduɗo jaari gadduɗo biba te kañƴe jogorɗo adduɗo woɓɓe te mi haalanma aduna ko hakkille jamanu ko giti hay sone yiɗe ko comcol
yetto yiɗe ko mbaadi ɓoyde yiɗe ko jikku ɗon noon taƴan mami an kam ɓoyduɗo e ma kala woppuma sabu jikkuma moƴƴani jikku bonɗo bottam burijo jogiɗa ay ɗoye liggiɗa ko fof a wawa dañjude fof kala no taggaɗa a maayi a acci sohla caggal ma ɗum noon wonta ɗo mbiɗon hooram min gil tan paamim a wonnake dogde oɗo sohlo so sohlo sa heeɓi hen sohlo goɗɗo daro keɓa e mbaɗa feere ha keɓa hen goɗɗo kadi daro gil paamim oɗon succès mi aduna poftinimi hooram ay joni mi ala hay sohla hay daro jooɗa ɗo e galle he waldema hannde so fini jang mi yam wolde e jeeri ɓawa jang mi yam wolde e biiɓa so maayi yonti mi maayi mi feende ham feew asi ha luggiɗi mi nanna hen mi ubbe nden so yonti mi ndaaro kalta e Allah ɗon noon saram daña ɓerde ma ɗon kam irresponsable par ce que ayi min mbeɗa waɗa ɗo wonde mbeɗa waɗa dohan mbeɗa sorgoy mbeɗa waɗni mbeɗa wonda e sobeji ha mbeɗa ñaama haalisa e jenene mbeɗa jogno yimɓe hakke ɓe ɗum no fof machallah joni on mama e Allah e sumno on mama e Allah ne sumɗum an hakkam tan min jeewma tan no wawi sumdema mi haalnanima haala goɗɗo an kiram gonɗuɗa eyyi so yiiɗi an kala kaal tan jeggira ɗum kiram so yiiɗi ƴewgal hande kam dañ ɓeray tuunom hande somi yeehi wawa dañde ko jiɗimi ko aɗan an dugɗen ko fof ken sehilaaɓe noon koto yejit ɗum ɗum wonom ɗon duwa on tan jiɗɗa ɗum kajoɗa ɗum tan Allah de no wawi sa yehi ko jiiloytoɗa ko mbasa fottude hen mbasa dañde ya Allah yo yantama kefer koye ɓurana waɗa fiiɗi ɓaleji elle gummiɗo e julɓe merci beaucoup yiɗi weldindem tan bébé weltima bébé ay uɗu andi ko siftumi ɗum an bébé mi premier jour ni jiyatmami soir Abou Djiba ay oɗon jour a haali tan yam tan paɗɗiɗa tan paɗɗimi bébé anni anani min kom guire noon bébé abima o bébé aɗa yi affaire graw tan janmi mbaɗɗa barɗe mbimi mbimi omo mi nobimo ko ɗum mbimi anni min wona guiƴum wajiɓe voilà anke bokkani hen ayni komi jiɗi yiiliyade liggeyi ni ɗon waji goto kaldimi aɗa min hakkille liggirtoon ɗiɗo mbaɗa yiɓe ɗe bankude seeɗa yiiɗi mi yaadi oɗo liggitimi toon vite fait fami après mi ar hande an yonta beldan ha wel wona aɗa miittani ɗum de hande ha gara kon 18 mbeɗa bébé ar way bébé yotami duwol ma ha para bébé an somi duwonama sa yeehi aɗen taade a andi ɗum wit les bébé les acca les wot bonduma fofu do gur hoore ma wat watta kay bébé jeew kala jeewɗo mo e laawol ma yedde andi ɗum kala jeewɗo mo e laawol ma yedde bébé ciao min noon liki bébé mbiruɗo yodde Sénégal i bébé galle ma wonde ko yewde sinon sara gorka heɓiɗo hay ko ni ron wawi waade bon nden yewende noon kadi mi safrande an a yawi parde de jon tan par ce que mbeɗa andi kam jour jeydirten o
ko hen fof wona hasard quoi pourquoi pottiɓe ma lettre ma en sam pourquoi koccimde lettre ma o mi wujjan xaas gonɗo en jeeyim noddimami ha dariɗa tottimami pourquoi utiɗɗa yeeso ma jaɓɗa yewtidde am kono ɗum ɗo fof sa renni a ƴeewi a anda ɗum wona hasard par ce que mi mbeɗen ka debbo kewɗo caractère ɗum hadi waɗa aussi ko juste ko coïncidence ana wonde taw ko fonno wonde tan woni vite fait ni to wona hay batte ɗum ko worɓe fof min mbeɗa andu enen worɓe puisa debbo kewɗo caractère te min mi haalanma min debbo joguiɗo caractère woni debbo am debbo mum heewan haal caractère de bonnani debbo par ce que sa jogui ay fulle hoorema jiiɗum fo yeyere surtout sa woni debbo mo ala gorko aɗa yaaha aɗa jogui liggey ma moƴƴo machallah kala ko debbo jogui aɗa jogui sa jogui hay caractère kam jiiɗum fo yeyere ana goto yawta kom cikkuɗa hoto jawolmani yawoma mi sikkani de mimi sikkani de non mi attends min kay mbiɗa ko min ala gorko min affaire o ha joni ko haari mi haalanma gueɗe mi korimde galle men komi noddu yaay ma ari mbimi yaay o wi kam nam mbimi fiyam hel jeew tawi koye ɗum woni walle goo fi kam helu tayi mais helu ngo mus ko fof musanim saabu ɓerdam ne wayni welde ñan hen tellement que min rêve am fof wonno dañde debbo jooɗo debbo boɗeejo